be ko tawi omo janga lihmirar nam ko tawi almubbe alhaji malik en janga defterande kadi ko burno do wawde defterande mo burno holade e defter he ciarame baba wi mo defterande ne manki nam o wi hol ko manki e defter he o wi an tukulur o do alhaji malik ne jengina min defter ngara mbiyana manki on lawi yi mato ciarame baba wiiri defterande ne manki kono yi alhaji malik nam o wi mo min mi wiyani ma haydar hay binduɗo deftere o so ari ɗo mbeɗa suudi wiide deftere nde ne manki mi wiyani ma an mi wiyani ceerno ma kono deftere nde mbeɗa andi ne manki nden noon haalaka ariɓe ha yetti alhaji malik alhaji malik noddimo ɓe jewtidi noon tawi ko haali ko ko hunde sellude seedi haji malik wi sabartuhu wa wajadtuhu bahran min al ilm yamshi ala wajhi al ard o wimi jardi bima ceerno hamme baba talla tawmi ko maayo gandal ngo ene yara pele mum ɗiɗi e dow leydi he nden noon alhaji malik wimo an neɗɗo baɗonoma ni andude ko waɗi aɗa woni ɗo aɗa acci furnankoɓe ko gone e dow mum ko nden ko alhaali guura o wullitino yaade ƴewdi nenma ko wuuri saabu ko goto nden noon ceerno ahmad tidiani wonmo kaheeɗi wi ene waɗanamo bitik o jooɗo ciloñ o jangguina to bitik o so yani waɗanamo goɗɗo so yani waɗanamo goɗɗo ha ɗo allah haani alhaji malik waɗanimo defare yoya o jooɗo yo ciloñ o jangguina tawi nden kadi jangguinde fuuta alhamdulillahi no kama alimta no gandirɗa nden arti ɗum woni jooɗademo ciloñ kono ko kadir yanki almuɓe makko janggannoɓe ɗon ɓe omo wondi e mumen on sifa ha allah waɗi noon cherif mahamadoul mouhtar mo haayi o yeehi hoɗi alhaji malik o wimo mbeɗa jogui haaju wonno hakkude men ko hadayi kono hande noon mbeɗa jogui haaju nden noon cherif wimo haaju mo joguiɗa o de hay sinno haaju o woni ko hakkude leydi asmane mi humti haaju o alhaji malik wimo ha o wiya ha cherif mahamadoul mouhtar wi kañumne haaju mum ko bamarankoɓe kadimo dejje haayi nana mbi force ma jaltinamo haayi joni noon ko ɗum arno wullitade alhaji malik ko hakim zamanu hi ko neɗɗo mo ganduɗa ko musidɗo paamodirnoɗo e tubakoɓe e saaha laamu mabɓe joni noon ɗum ari haalandemo tawi won ko wawi hen alhaji malik wimo so allah jaaɓi tawde nelaɗo allah yamirma ko ya jooɗo haayi ma jooɗo haayi alhaji malik noon yeehi to manan to gouverneur général yeehi haalanimo alhaji haalanimo khabar cheikh mahamadoul mouhtar nden o waɗanimo kayiɗo o windanimo o waɗi caché o wiya hay tubakoɓe ɓe koye mabɓe hay goto mabɓe wawi ittudema manan nder haay mi haalani kam bamaranke nden o heeɓi kayiɗo o wi minnena so allah jaaɓi ceerno hamme baba talla mi wattimo tidiani enke nden o yeehi o hooti eɓe dokkunoma délé mbi on délé so yonti yo yaltu haay nden nde délé o yonti noon ɓe gaari ñande hen wamanan ko foof gaari ne paadi omo jogor hoynede gaari ne belti ne jaala sababu nden tidiani o dolnani toon ha joni ne wawi taw yarani hono noon kono nden noon ɓe gaari o yaltini kayiɗo o holli ɗum chef o nde o totti chef o kayiɗo tan chef o waɗi sali nde o totti chef o kayi tan waɗani kayiɗo sali o wi bamaran ko ɓeɗo gandi ko jimmi wiide on o wi hande minen ɓeɗo tuba ko wonɓeɗoɓe hay goto amen wawa yaltindemo ɗo ala ko haali kam onon soɗo mbawi gaccomo nden noon joɗimo hiɓinima haay ƴetti pucci makko ari ciloñ e rabɓiɗi nde qissa o tan o tawi ɗon ceerno hamme baba teddinimo o waranimo ko moƴƴo kadi ko gando nden noon o wi joni mi ñamata mbaɗagu ma so wona nanga lawol tijani o wima ala nden wadda ñamata o wi aha o wi neɗɗo kañum bawa wawnere ala e diine neɗɗo suɓoto ko yiiɗi a wawanta kam nden noon ɓe ronki famodirde woniɓe cherif ñallani hay galle o ñaltoyi galleji hoddiɓe hoddiɓe noon ciloñaɓe mbaɗi dogui hen tan jokkere ne mbaɗi masala ñalawmo ha wasi sofde cherif ɓenni fayi hedde jatar nden noon ceeram e baba o wi min noon mbeɗa footi ƴewtade ceer ahmad tidiani won ko tidiani yenke walli kam wiyami nanggu tidiani mi jaɓani alhaji mali ko tidiani yenke walli kam wiyami nanggu tidiani mi jaɓani oɗo ko sherifajo ko taɗum nelaɗo allah arine haalna wiyami nanggu tidiani joni alah saago mi ƴewto hoore ɗo woni noon o naati halwaji makko tati ɗi walla nayyi ɗi gadana o yi laana gal haalis gal laana mawka e kattude tagore hewde ne wone laana he sagata jooɗɗo manan ene woni hoore laana ka goɗɗo manan cemi semila sagat ne woni laaci laana ka o wi holka laana ɓe mbi ko laana kadir yankoɓe gonɗo hoore laana o ko nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam gonɗo laaci laana o ko abdoul kadir jeelan wonɓe nder laana he ko kadir yankoɓe o wi wadde kayi mbaɗane gonga nden nde janggo ari ko gonga omona e gonga lawol abdoul kadir jeelan ko lawol hakkude makko e cheikhuna tidiani duuɓi temedde jeegom duuɓi temedde jeegom omo woni omo woodi tawi cheikh tidiani arani lawol ngol ne gongɗi a wiyata ko ngol fenade sa wi ko ngol fenade a yeddi ceerno ma cheikh tidiani wiyani ko ngol fenade
alur dia cara syakti jangan kat. Apa yang mana? Kalau biru kongol fenande, lundi mesti syakti jadi. Ayat dah ni, walaupun ada nombor berde, aku tak ayat dah. Then jenggo wedi khalwa. Uyi lana kanya, ada ni kanya kaya burigal. Lana kanya mui puruk puri mui nugul kaya lana. Tak gua re Allah heu ni purun purun dan hengkin dia tuh. Enam orang ender lana. Uyi sakat gunno doh re lana kanya. Handa kiri kongko indo. Kono gunno handa lachi lano. Purin jon nam puri he tu dia cukup. Ovi kalaana ni holkayum, imbi kaa kalaana tijaniyam koo. Gundo hara oo kanaalad Allah sallallahu alaihi wasallam. Gundo laachi oo kusid na shakti jani Rabbi Allah waan. Wan be ender laana be oo kutijaniyam koo. Laana kaafuf ne wunti urungole nuru salatul fatih lima ayole. Oi Allah akbar. Umdo deyna koo guanga. Koon min bede guanga de. Oo wati khal watat biju. Oo yi baawal mangal kaatudi. Dental tagore Allah heyo ne rinditoon. Enem bade wadiifa. Then ini wira kalau jidu jaya defend nelayan Allah yar, kalau jidu jaya defend nelayan Allah yar, oh ya bay ni tuh non, oh iu di sakar gora fedi mui mala ala ala an jahkan an jabai, oh iu ala acam bili jaya defend nelayan, oh iu ala tahu dia jabai ni jogur ala ul syakutjan, dia defend an jahkan, jaya takkan, oh iu ala acam bili jaya den, oh iu ala jaya takkan, gaga an enggan ala ul sedna syakutjan. Lain non hangkadin, orang lihat hangkadin sih kiri. Kono awi umi di Allah andi yang namu, hol order sahkar pali itu umi mau JFD le, mau nanggal awal tijan, mau JFD. Awi order ko Ali bin Abi Talibin, karam Allah wajahu. Awi join deh hangkadin, hangkadin sih kiri. Lo join, feli ti orang nanggal awal. Awalin dori non awi jangan almu be, kare kare tafton kambari ahad jatar, tapi kuton syarif onno, mi abba syarif sempini, mad nanggo ya awal. On jam mande awalin dori sofini orang dawa. Sharif jauh tegal leh. Lendu finitan, ujiti lawangul. Almu makuono bedom be pop, jegi lawangul. Ay do no, do faid inuru ilimiar tijaniya wadi dajat sakte adunah. Tapi kemudian Allah Musaidu nengi madinu gunas. Syar mubakarkan kayhij, syar nsiqium makan dumga, syar hamdurab binjaj madinu jaj, syar madonga, syar abdona banaj, syar Musaidu syorau. Awal limde di do gay pop jeti koy syar mebab. Lumba di gata. أي فهول أمري مجمع البحرين لوارد أذبين مذبدين قدر توامينه فهول العارفين حتى تدلى من مائه المعين في كل قدر من بلاد المسلمين فجزاه الله جزاء المحسنين الله أكبر وفي أودو شرحمي باب أودو كومانا ما يرندن وما جديد غي كالهالي غندل رمدتي غندل مكو هابي شمبي نورين دي غندل مكو لامغل شر كل ليدي نون ليدي لجول ببه وان قرب جتيه ما كناوتون وانا كولدا وانا غينة وانا سنغال وانا موريتاني كل ليدي ما توتون ولي الله جم جدل تيجاني توا يريكو إما يشيرهم مباب ووي لو الله لأما الجهل في البوادي والحادر من البلاد ويو سوانا نشيرهم مباب ما غندل سن ساكتو اندار غور تيرو اندار غور مانان بادي سبابون تو شغمار يهي Lo yang najau beli dolar, nartan nabi jep bituri tijanio, nart nabi tin niri tijanio, jau nabi jun niri tijanio, nart beli lima beli, saya kaya dehand, chatal mabe tijanio, saya hande gunas, darne mabe tijanio, saya hande manan dumga, cara sih kau makan, nart darne mabe hande tijanio, saya hande majin najaj, jau gedal mabe tijanio, beli do pop, kaya darne, cara mabab, jau tanu kujuki hande cara hamdura binjaj. Jawa anda kujukki cara membuakarkan. Jawa kujukki sirium. Jawa kujukki cara Abdurrahman Sal. Oh, mubanaj. Jawa kujukki anda cara saya disorau. Jawa dia do jokal. Biar do fuf binjukki koi cara membabatal. Ya Allah ya mumajer. Futan kau benon potan di diju demo. Futan kau. Yo njetu Allah nufi binjetu sir nasyuk maral futi. Tangku adeni entijaniyo. Kau nchakgal on njetor. En njetu cara Muhammad bab. So wana anu kangku. Kuhi fatro. Kuhi fatro. Tawat ena fonno na detijani. Ya sabunda o naten. Kau nanu bekam fuf. Alumaku be fuf nate tijani. Wadikam fuf kau bijam gedal. O do cara Muhammad bab non. Omo jagge Sheikh Muhammadul Mukhtar Khay on jagge koy charnama dahar soufa o leli dahar ngal on jagge koy Salih Bunil Imamil Wadani on jagge koy Maulana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu gasi hol koy tido Cheikh Tidiane ay fof hawroy ko Cheikh Tidiane wa amma be do manan almube Cheikh Mahullah woni mobe biyata sappo e go hamba Cheikh Mahullah jagge koy Cheikhul Akhdari on jagge koy Cheikh Dahar Bu Tayba Atilmisani on jagge koy Maulana Cheikh Tidiane gasi Odo silsilah mujida, silsilah Sheikh Dahar Buta Iba Tilmisani, kanyungun silsilah Syarif Muhammadul Habib, ke Dakar, Bamu Syarif Syekh Umar Garo, odo ikido chayal, silsilah mabbe, silsilah sapuigo, kugoto, kambifu njotu diya Sheikh Tijani. Ndansa taji odo hantaja waga,
wadna moji neddo reento kalne biira o do yottay nden wadda wi silsil sen hamdu habi yottay sam kambe naaji damal goral damal mabbe cheikh tidiane kambe foko cheikh dahar buuday batil misali joni non kambe ko wadi mana wonde sappo e gonde cheikh dahar bu tayban yettata e cheikh tidiane nden tawi sappo e didi arañ cheikhul ahdari yette makko jettiri ko sappo e go adni ali al harazimi mayi sappo e didi arañ o jawahir al mania joni sanzan sappo e go won ton nden non kango cheikh amahulla o jetti e cierno makko sappo e goodi o ari non nyoro nden de be bi mo chanzi wonti sappo e didi o wi ala min mi sanzan so wana cierno mu tito cierno mum sanzoy walla artem yomi chanzo min mi chanzan dum woni fagi on nadafi nadifi wi to yaguto wa fi sahari fityatun mujidduna ala asli wazifati sayta sahara der jerande alzerito worbe nanton e be choobi e lasli lawol gol e be birda wazifa non wonno lasli maggol ko manan ko astaghfirullah labi temedere walla ko astaghfirullah alazim alladhi labi temedere mala salatul fatiha labi temedere la ilaha illallah la ilaha illallah labi temedid jawartul kamali sappo e go ko dum woni wonno lasli wazifa nden non yaber sappo e didi ne beydima wonti hankadin astaghfirullah alazim alladhi wa chapantaj salatul fatiha chapande joy la ilaha illallah temedere jawartul kamali jaba sappo e didi wa amma heddibe e lasliki ebe mbada temedere mabbe astaghfirullah alazim alladhi be mbada temedere mabbe allahumma salli be mbada temedidi la ilaha illallah be mbada sappo e go jawartul kamali cer go tonmi ko tijani ko awa itude be yaltinde be tijani hay so tay mbada non an awa itude be tijani an wajo hore ma tan wana fami yo ko ni woni khabar jafa don non ko tafsir alquran gonno den yaade kono ne wona gede ene jiibi almubbe hay jangubbe ene jiibi rewbe ciagal en kedobe e runkin andudo yimbe holto pay kaldu kucu da mi wa wana ton holto jaa holto jehra kaldu paada wana ton ijan den ga yahra won nyori be jogi himmeji nyidi yaade kono de dido awayatuji kadi be yaade kaldu paada mi ma ala wana ton de ton de mojjani be ala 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 cer fof ni mojji tijani en kagal fof ni mojji fof ni wadi fayid fof barkana len kala nanguda hen mojjin tan cheikh tijani yinno men tan ko yen mojju yen mojjin yen kul alla yen dew alla yen toppit jemiro jen gacu kade yen yidundir sabal dum yin cagal en badi dum kal do gonda tinno tan mojjin gollema mojjina ligeema ma yato alla ayide nda wonno khalifa nyaswi manan qad kanu bi dairatil fadlihum kama qad kana shaykhum khatmal maqamat bedo limabe do be pop ko cheikh tijani safibe ha e dairatul fadl jojjinibe dom bural ngal don kala mo alla nani on don hadara on don ko alla rokkimo ko fandini woni dairatul amri won nahi en wodi kono duma gollat tan jobeda sa woppi ferda wa amma dairatul fadl non ko daira mo gandanda horema so tawi ma an alla nani may mako kala ko goluda ko hisi golle ma bonata dum wadi non khalifa nyaswi almubbe cheikh tijani be kambe pop qad kanu bi dairatil fadlihum kama qad kana shaykhuhum khatmal maqamat be ngoni e ko wiete dairatul fadli fono no alla wajiren cheerno mabbe woni timmode magama waliyabe yo alla waden tijani kobe rawbe ma be baylotaako borotaako be ganyata ganyanta ganyondirtaake ko dum yila tijani en kagal kono jelon jelon pellon pellon galleji galleji pelle pelle gurbaaji gurbaaji cheikh tijani yidan dum elmo makko be yo alla wallu non yo alla faabo non bismillah njokken joni non ay cagal dum alla wi wal kuru ciftore ni'matallahi ni'maji alla di nimini alaykum in kuntum on laj iz kuntum tumane latino don a'da an ko on ayundirnobe fa alla fa bayna gulubikum ni don tijani kan andanum mi andam ay watta sen kawde wazir tan ken bandira en fo njordo de wudar ne anda mawdo ne anda cugulel ne anda babara ne anda saga en fo gen gijira sen yodi mo kalaten ko hala ngor njodorde ngo jondo woter wala tan golle go e mbela wudar ne wattindani en ken ken kope ngaji sen gayni ndokondiren juule mbelto den gasi ko dum yidano mbaden non nani wota mbaden ko wona dum yo koni de alla wi ma non dum woni alla bayno ba asbahatum battini don benimati enema alla ikhwanan ko musibbe doram ko nema alla tan alla wajon ko musibbe musibbe fi dini wal wilayati musidagal dine e musidagal manan wilaya woni kettondiral wa kuntum kono on gonino ala shafa etundu hufratin gaska minan nareje ayde goram on beelo yino onon sa arti misala oto on desino wasde wonde julde alla hebbiti on aysa artiga on desino wasde wonde tijanen kobe alla hebbitiri on sayyidina cheikh umar e cheikh mohammed baba onon no jette alla cheikh
yo goram Allah wi yubayyinullah Allah deena feññan la ko wonande won ayati kawni dum la Allah kum bela jo onon ta ta duuna bela odon feewa do ne laa Allah jangani be haado be melti non be daano ndiri be urundiri bone o ñifi yo Allah ñifanen ngañgu e dennangal ummul islamo fofno no diidori.